Yahay. Voilà. Jigi Fay. Noon, waɗi fayida, barmoji ɗi peewi, banndiraaɓe mbeltiima tigi tigi. En kettiima hono El Hadj Baba Maal, Daande Leñol. So wiyaama Baba Maal, wiyetaake tan mbele ko Yeroyaaɓe tan, walla ko Añam tan, walla ni mbele ko rewo tan, walla gorko tan, alaa. Ko aduna o, Allah o kala e kuuɓal, ko noon poɗɗen wiyde, kadi hay gooto yeddataa en heen so weli Geno. Jooni jooni, banndiraaɓe, paaɗen koye tottirgol seedanteeje, banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa, tawi kadi ko dariiɓe, dadiiɓe, golluɓe kadi golle mantiniiɗe e nder wuro he, mbaawen tigi tigi arde rokkude e ngannduɗaa hoore ma seedanteeje no haanirta ni. On ndaari ngal ɗo heen e taabal, on njii ɓee ɗo heen e ɓiɓɓe tekke, tawi kadi ɓiɓɓe ɓe kadi, won ko faarita heen kadi e nder nde ɗon faandaare. So a yii kadi ina hollira tigi tigi ko haalaa ɗo ko ene yuɓɓinira ndaa ni ko geɗal baɗngal faayiida, fota kadi yejjiteede, jeyaa koye fina tawaaji meɗen. Kono keɗɗo ɗon ko musidɗo meɗen, bani meɗen debbo, hono Dieynaba Keneme, debbo mo to wiyetee Cilon Daga Weendu Koole Ole Namade, mo ngannduɗen gila 83, darnde muɗum tiiɗnde, darnde muɗum yooɗnde, golloowo golle mantiniiɗe. Waɗde noon to bannge ko wiyetee ko wejo, kanko heedi heen no haanirta ni. Kala kadi nganndanɗaa hoore maaɗa ndaarɗo taabal ngal, ma faam tigi tigi geɗe no mbayi ni. Tawa kadi heen kadi, ɓiɗɗo tekke fof, won innde kadi waɗaande ɗoon. E jogiiɗo darnde toowɗo o, waɗana kaala ka, yona haa yoni no haanirta ndaa ni. On koye dow innde Katante Leñol Kan, Bandu Penda, gorko mo Añam Yeroyaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe tedduɓe hettiiɓe, mbatton heen kadi hakkille. Mbasen yejjitde no haalirta ni geɗe baɗɗe fayida. Nde wonno kala mona golla ɗum ɗo, e nder men, e gasa taw mo famɗine seeɗa, kono heddiɓe ɓe gona enen ɓe mawninta ko ha mawna, wadde enen kadi wona kuynen ko meɗen, taw kadi wona ko soofi ko foti kuyne. Joni joni garten e rokkude seedanteje, tawde mbiɗen gonɗen koye Agname Yeroyaɓe, gadorɗen hokkude hono seedantagal ko hoorejo wuuro ngo, o woni ganduɗa wona arɗo Mamoudou Boubou, yettode nde ko Seydi Ka, nde wonno kakaɓe goni arɗo joom wuuro ɓe. Ko kanko woni dokketen konngol, so weeli Diallo, ɗum noon ganduɗa homo taw rokkatamo goɗɗo konngol ko musidɗo meɗen, mbiyen seedantagal ko musidɗo men Daouda Demba Sow, ko rokkatamo no haalirta ni, tawa kadi ko lawake laamiɗo wuuro ngo e coosa ko lammino wuuro ngo, ko ɓen o tigi dokkodirde juuɗe so weeli Diallo. Bandiraɓe seeɗa tedduɓe heddiɓe, caten ɓe kelle dokken ɓe fayde nde hannde. Eyi, mbi, kamɓe koye geɗe dokkiɗe tan. Kamɓe koye geɗe Allah. En jetti Allah. En jetti Allah, en jetti Ibrahima Kane. Kadi kanko, en mbawa yebde darde makko. En mbawa kadi yebde darde, ko darde nde ɓe dari nde, en mbawa darade hono nden ha joɓen. Kadi koye jetti Allah, en jetti ɓe nodduɗen ɗo noddude, saɗani, saɗi ko nootede. En jetti Allah arɓe ɗo ɓe, enen noon mbawa haalde, kono arɓe ɗo, en jetti Allah, en jetti ɓe, diwan gille en mbawa dillude. Kono en jetti Allah, en jetti suwaɓe meɗen. Ko basiɗo on tan, oɗon ndenno kono ɓeyde. Oto njawe hay goto, kala mo jiiɗen ndenno, wonon neɗɗo goto, on njawe hay goto. Arɓe ɓe, eɓe garani ɓe, kono mbiɓe bisimilla ɓen. Kadi yimɓe fof bisimilla maɓɓe, bisimilla maɓɓe no feewi. Min jetti Allah, min jetti on, arɓe ɗo ɓe, fof no poti ɗon. Min jetti Ibrahima Kane oɗo. Goo o ɓamti min, o ɓamti gure ɗe fof, kala mbiɗa Yero Yaali, mbiɗa Ibrahima Kane, ko Ibrahima Kane en. Ko ardi ɗum mbiya Allah waɗa hen barke. Ko barkini en karen. Yo Allah hokken kadi enen fof hawride wonen neɗɗo goto. Kono njawen hay goto, gure ɗe fof, dendagal Agname ɗe ko taari ɗum fof yo Allah waɗ hen barke. Kadi kuɓɓe ɗo ko yo Allah waɗ hen barke. Ko jannga kadi yo Allah waɗ hen barke. Min noon min mbawa haalde kono min duwnima on yo Allah waɗ yo moƴƴere. Gure ɗe kadi ala e bagonde, ala ko yereyaɓe tan. Minen ko noon min tawri, gaccire noon. Min jetti Allah noon, min jetti on. Minen min tawi noon ko yereyaɓe, ko yereyaɓe wiyete. Wona bagonde ala ko yereyaɓe tan. Gure ɗe fof ndendi poti. Taarigaji dendagal kadi gure fof haa e Agname Bone, haa e Kiɗi Calle, haa e Berne Bene. Kanƴe ɗe fof koɗe goote. Haa e Siwa, sono ɗum tan mi juumat, joom gure ɗe wona wonɓe wone ngala ɗo. Ɗum Allah jarama, on jarama. Kadi yo Allah waɗ hen barke, so barke mi yen tawe. Yo Allah fewna feewa. Oɗon noon, min min mbawa haalde, on jarama. A jarama Seydi Ka, haala ma feewi. Bisimilla, bisimilla. Bisimilla. Assalamu aleykum. On calminama ko inde mo yettode. Ko mbiyam bisimilla mon ɗo wuure hen. Iran kano ko miñam, o rewani hay dewɗo yam. Ko mawni ko giƴam jemmu ma. Kono min jetta Allah, min jetta Allah, min jetta on. Sabu ko ha ko wadde ko minen min mbawa ɗum. Min mi wawa ma, keɗɗo duuɓi kadi wawa. Anno ko fecci, e jawoyade hen. Anno ko gore, hande o kanko yonta ɗum ɗo. Kadi gore jontata fof, kala jontata ayna, so jofni joñna. Emin ñaago Allah moƴƴo, yo Allah juutnu ɗum ɗo, enen fof juutden hen. Emin ñaago Allah moƴƴo, yo Allah huɓ foyde ko juuti. Yo kadi ɓooy ardade o, a kon dendal bangal ni. Emin ñaago Allah moƴƴo, yo Allah yantu hen. Allah jarama, on jarama. Bisimilla mon noon. Kono fof anina, bisimilla mon. Ɗum mbiɗa funa, fina e ɗo woto fof. Oɗo fof bismama. Ɗo ko yaare en, yeere minen ko ɗo min jeeya. Minen fof ko ɗo min ndewi. Min fof cuuɗe ɗeɗo kaaƴe jiiɗo fof ko minen ummi ɗo. Ko min ɗo ɓooya, minen fof min goni, hamin tagguɗi, hamin coli, hamin hafa, min juuɗe, hamin ha hojjaji ngari. Joni Allah woni ko baaba, min fulɓe min goni. Kono mbi kaaƴe ɓerɗe amen bona, kono min gandi ɗo no feewi. Ay ɗe huɓere en jiiɗa, gallu ma janga mo jiiɗa. Min mbaɗi ɗo lella, min mamma wona mo ndewmi mo, min mbaɗi ɗo lella. Ɗum ɓooyi seeɗa. Ɗum no ɓooyi finta min ko ɗo min jeeya. Emin jiiɗi nokku o, kala ko ɓeydi nokku o ene bonde hen sabu. Allah jarama, on jarama. Jarama Haruna jogiɗo fawru wiyete ko Debbo Sora. Jinmi ko sen ngati ɗo ngol kettinen inde. Ɗum wiyete ko Debbo Sora. On meeɗi kam yewtude o jamaanu. On jarama, Allah jarama, on jarama. A jarama mawɗo Samba Abdoul Seydi Sow, walla mbiyen Samba Diawo, no waɗi hen gandirta. Bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe, en kettima kaɗo haala. Ko haalata ko fof ko yidde famminde bandiraɓe. Mboɗo andi ma won ummiɓe banggueji goɗɗi ngara, Mbiye Yereyaaɓe to, Yereyaaɓe ga, ko ɓe ɗiɗo galleeji tan. Ii, ɗum kadi famɗi koy. Kono noon Yereyaaɓe ko wuro manngo, ko yiɗde famminde en Yeroyaaɓe, won nganndanɗaa hoore maaɗa, wonɓe jeeri, won wonɓe waalo. Ɗum waɗi kata leñol wiya, dariingo jeeri jiimi e kelle, darii waalo takki barkeeje, lommbiingo takki kalu saare lawkooɓe. Kono noon, won wonɓe haa Camma, won wonɓe haa Keur Massar, bang yo bang, hannde Yereyaaɓe ne sarii ne saaki. Wadde noon, seeɗa Allah, buuɗel ñaaki, yo Geno waɗan en jam e moƴƴere. Jooni en jokkat golle. Hono paaɗen e caggal nde njettuɗen hono joom wuro, wuro ngo, hono arɗo Mamoudou Boubou, en mbimo Seydi Ka. Jooni paaɗen koye almameeɓe wuro ngo, ko almaami Demba Oumar Kane, ko on ɗon ndokkaten seedantaagal. So wiyaama Demba Oumar Kane, mboɗo sikki nganndanɗaa hoore maaɗa, hay gooto yeddata. Ellee ngal ɗo leegal fof no wiyetee ko leegal Demba Oumar Kane, banndiraaɓe ene nganndi, koto yedde, ko noon tigi sifori. Ɗum noon alaa no mbaɗten, so wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa, ndokkiren mo seedantaagal, kanko ne kadi golle makko no haanirta ni. Eeyi, ɗum so tawii eɗen ndokka noon hono Demba Oumar Kane, e caggal nde en kaali katante, en kaali heddiiɓe, e Abdou Wahab Kane kam walaa ko waɗi taw haydara. Wadde jaɓana Demba Oumar wona. Ɗum noon fof e kelewol bannge. On njetta. On njaaraama. Ɗum noon ko Huley, Sokhna Huley Diallo rokkata seedantaagal faade e Demba Oumar Kane, almaami wuro ngo. Sokhna Huley Diallo, Sanaba TV, bisimilla, banndiraaɓe keddima, Hajja Huley. En kettiima El Hadj Baba Maal, en mbeltiima, kono kadi en kettiima Ousmane Hammadi Diop, gorko mo Kayhayɗi, Kaydiiɓe e Jooɗo, Samme Nayo, Jeentuɗe Gata Gata Kay Tantaaji, Gorel Saŋe wonti Ngalanka Samba Mayel Jeeri, Kayhayɗi kala e kuuɓal, ndeen ka Geno yo won e maɓɓe. No mbiɗen dani ko paaɗen koye Elimane Demba Oumar Kane, e Elimane noon o alaa ɗo, kono noon tawde miñi ko alaa ñalaande taw, mbele kam waɗa ko wiyetee ko gattal, haawnaki so ɓooyi ma jogo ñalaande, ɗum noon ndokken mo, kanko rokkata, nganndanɗaa hoore maaɗa Demba Oumar Kane. Bisimilla, ɗum noon banndiraaɓe, Hajja Huley Diallo. Eyi, ko mbiye ko ɗum woni nelaaɗo, ɗum noon Seydi Diallo, Seydi Diallo jaaraama. En mbi kadi Seydi Kane. So wiyaama Kane, wiyetee ko Kane Diallo, ɗum noon ko Kane e Diallo tottondiri, wadde fof ko gooto, on njettaama, on njaaraama. Golle mon njooɗii peewi, en ndogat mbaasen dartaade, nde wonnoo sahaa o ene doga, ene saɗi dartaade. Jooni jooni, paaɗen koye musidɗo men biyeteeɗo Mamoudou Samba. Mamoudou Samba woni Alhajji Mamoudou Samba. Alhajji Mamoudou Samba, so en mbii Mamoudou Samba, mbiyeten ko Mamoudou Samba Sibour Baydi Hille, moƴƴo kadi mo alaa dille, baɗɗo wuro ngo kadi pille. Ɗum noon banndiraaɓe, fof e kelle. On njettaama, on njaaraama. Fof e kelle, nde wonnoo ne jaɗi fof ɓuude, darnde makko, golle makko jooɗɗe no haanirta ni. Banndiraaɓe fof ko mbelemma e weytaare. Alhajji Mamoudou Samba ko gorko dariiɗo, ko gorko dadiiɗo. Mbiɗen ko Mamoudou Samba Baydi Hille, a moƴƴo kadi mo alaa dille, waɗano wuro ngo pille, hay gooto fota ngal o yejjiti sikka ma taw ko en jokkuɓe golle walla ngalaa, ko en fenɓe walla alaa. Ko darnde makko tiiɗnde yoonde. Ɗum noon kadi o yettaama, o jaaraama, mbaawen tigi rokkude mo gollal ngal no haanirta ni. Ɗum noon ko musidɗo men Demba Cirel Ba rokkata mo seedantagal ngal so weli Geno. Jooni noon hankadi en puɗɗiima naatde ko wiyetee baabaaɓe de. Hankadi fuɗɗiima hiirde de, banndiraaɓe. Kadi en ngare baaba. Ɗum noon, ceerno Demba Cirel, en mbii o Seydi Ba ko rokkata ngal seedantagal ngal, ko oɗo woni Demba Cirel. Ɗum noon, ceerno Demba, bisimilla. Ko yuɓɓi yooɗi ko darama weytaare. Tigi tigi, en njaari. Mamadou Diouf Ba. Wonno kamɓe kala fof ko fedde wootere, ko fedde kadi dariinde, dadiinde. Yimɓe kadi ko wiyetee ko anniye e faandaare e golle, haa mbaawi kadi yuɓɓinde ñalawmaaji mbaɗiraaɗi. Anndanooɓe gila hanki ko fedde maɓɓe anndaande teskaande nde. Ɗum kadi haa jooni kadi kamɓe kadi jokkata golle, ngoni jokkondirɓe. Nde wonnoo heewɓe so ngoni sukaaɓe, ne ngona sehilaaɓe, so yehii noon haa mawni, keewi ko seertude. Kono kamɓe noon ngannduɗaa hoore maɓɓe eɓe jokkondiri no feewi, jokkondira maɓɓe ko jooɗngal no feewi. Banndiraaɓe mbeltiima, mbeltiima, on njettaama, on njaaraama, yo Geno yoɓ moƴƴere. So tawii Tigi, tigi. Omo haaldi heen ko golle. Annde wonno ñande duurugol afɓe, wonaa mo welaa fof afo mum duudo heen. Afo jibintee ko hade duurugal yontude. So on sahaa yonti, waawa tigi tigi duudaade e afɓe ɓe. Wadde noon ko gollal tiiɗngal, jooɗngal, ngal o gollani wuro ngo, ngal ɓe gollani wuro ngo. E ɗeen ɗo golle kadi ko ɗeen ɗon hannde kaaletee no haanirta ndaani. Ɗum noon, on njettaama, on njaaraama. Ma en ndokkoy kadi konngol hono musidɗo men Mamoudou Seydi Dioum, ma rokkoy konngol so weli Geno. Jooni jooni, banndiraaɓe, en ndokken mo konngol, nde wonnoo en mbiino Mamoudou Samba Sigour Baydi Hille, neɗɗo mo kadi moƴƴo, mo alaa dille, baɗɗo wuro ngo kadi bille, o daranaaki ko wiyetee ko kille, daranii ko leñol ngol fof no haanirta ni. Ndokken mo konngol, bisimilla. Musidɓe tedduɓe, on calminaama, moni kala innde mum e yettoode muɗum. En njetti Geno baɗanɗen ngal ɗo ñallal. Min Mamoudou Samba Sigourou Baydi, min mbiyatmi ko faandaram yettiima. E daraade mi ɗo hannde e wuro ngo njibinami, mawnumi e Agnam Yewyaaɓe. E duɗal Pulaar ene uddite, innire Ibrahima Kane Katante Leñol. Ko rennduɓe duuɓi njiidi faandaare. Mi meeɗi wiide Ibrahima Kane Katante Leñol, kala ko peƴƴiɗaa mboɗo waawi rondaade. Mi meeɗi wiide Ibrahima Kane, winndu kala ko mbinnduɗaa mboɗo waawi janngude. Mi wonaa haaliyanke, ko mi hettiyanke. Musidɓe tedduɓe, faandaram min Mamoudou Samba Sow yettiima. Ɗum ɗo hannde, hay so ko yahaama, hoto Allah yaawnu, minen min mbiyata ko min dañii ronooɓe. Banndiraaɓe, hoddiiɓe, ummane mon fof salminaama, innde mum e yettoode mum, e dow innde Agnam Yeryaaɓe, min mbiya on bisimilla. Ɗum ɗo noon ko ndesaari, ko heddii ko ene ara caggal. Minen min ngalaa ko wonaa fulfulde e winndere nde. Kala to ɓiɗɗo pullo waawi wonde, ko ɗum min liggantoo. Min ngalaa heedi heedi, min ngalaa hay huunde so wonaa yo potal yo won. Ko ɗum woni goonga. Neɗɗo alaa ko ɓuri neɗɗo banndum hay huunde wootere. Banndiraaɓe, ngaren ngonen neɗɗo gooto, faandaare nde wona wootere. Mbaɗen no Ibrahima Kane wiyata ni. Ngannden neɗɗo ko kañum tan liggotoo, heɓa ko faandaare muɗum nde. Ibrahima Kane Katante Leñol, mi anndaa to heedi. Mi wiima hanki ɗum, mi wiima hannde ha. Feƴƴu kala ko peƴƴiɗaa mboɗo rondo ɗo e Agnam Yeryaaɓe. So miɗo waawi to jawdi mi waɗa, so mi waawaa to jawdi mi, hay so mi ñamliima mboɗo jarni mi ñamlaade. Jokku eɗen njaada haa ɗo Allah haali, ngannduɗaa paandaale meɗen ɗe. On njaaraama, mone fof innde mum e yettoode muɗum, on njaaraama. Jaaraama Ceerno Mamoudou. Jaaraama karallo laaɓtuɗo golle, ndeke en paami Mamoudou wonaa golle tan waawi de, way hay haalde kadi. Haala makko no weli, te nani no faamni. Hay haa mum noon wonaa cuusɗo haalde yimɓe no feewi. So woni suusno haalde, so tawii tan mi suusno haalde, mi haalatno haa ɓura welde. Kono noon, mataw hannde ko min nelaaɗo tan, mi yetti nelal no haalirta ndaani. Jooni banndiraaɓe, caggal nde kaalɗen rewɓe, kaalɗen worɓe mbiɗen, so tawii wiyaama worɓe, worɓe ko worɓe, ko boni ɓe memtataa, kono kadi rewɓe ko rewɓe maɓɓe ceertataa. Holɗo paaɗen? Ko Maymuna Demba Ba. Maymuna Demba Ba. Oɗo dokketen ko seedantaagal no haalirta ndaani, nde wonnoo kanko ne kadi darnde makko yooɗnde no haalirta ni, mbaawen tigi tigi yettinde seedantaagal no haalirta ni. Ɗum noon Maymuna Demba Ba, bisimilla. Rokkata mo ko hono seedantaagal ko Ramata Arɗo, en mbiyii Seydi Ka. Ɗum ko El Hadj Baba Ba. Maymuna Demba. Ramata Arɗo kanko nayi heblade, bisimilla moɗon. Toɓɓe kelle woto dartoɗe. Omo haaldi heen. Toɓɓane mo kelle. Maymuna Demba Ba. Koye mawɓe yonɓe yontaaɓe ɓe o jeyaa e wuro ngo, dariiɗo darnde tiiɗnde yooɗnde, biiɗo kañum mo yahata e leñol heɓoyde ko retraite. Ramata arɗo saɗa heeɓi, bisimilla banndiraaɓe ne, ina paadi on no haalirta nde ni, nde wonno gonɗen koye waɗde dandu e courant o, courant o woɗɗi no feewi, adama ko dartade kadi on saaha, mbawen wasde yiide bannge jeese ɗe. Ɗum noon ko wiyete, ko mbiyata ko kelleneɓe, toon ko mbiyata kelleneɓe, ene mbiyata ko poɓɓaneɓe. Nde wonno ɓe kaani poɓɓanede, golle maɓɓe jooɗe ɗe ɓe gollani wuro ngo, ɓe jettama kadi ɓe jarama. Ɗum noon, bisimillahi. Gonga kuccite e natoɓe, nde wonno kamɓe ne kadi darde maɓɓe nde kadi ko darde yooɗe, kamɓe goni seedantoɓe en golle batteɗe no haalirta nde ni. Ramatullahi, bisimilla, jettina nelal ngal no haalirta nde ni, nelal faade ngal e wuro ngo fof, Demba Ba. Ɗum noon, Seydi Ka, Seydi Ba, on jettama kadi, on jarama. Siftinde de, banndiraaɓe, haa jooni ngonɗen koye wuro men wiyeteengo Agnam Yeroyaaɓe, tawi kadi woni sababu o ko guddital duɗal meɗen Pulaar ngal Agnam Yeroyaaɓe, inniraangal Kata Kan, sabu golle mum, darnde mum. Kono ndeke noon, Katante de, o yejjitaani ɓe o dardino gila hanki e hecci hanki. Kanko kadi, kamɓe fof ɓe ndenti, ɓe mbii ɓee ɗoo de, ina njoni, ina ngoni, ina poti rokkeede konngol no haanirta ni. Aɓe njiɗi tigi kadi haalde, hollude heen seedantaagal. Ramatullahi, bisimilla. Ɗum noon, mi wona haaliyanke no feewi, ko weltaare tan, Abdoul Wahab Kane. Mi salmini denndaangal Agnam Yeroyaaɓe naaɓe, gila wiyooɓe mbiimi haa mi wiimaaɓe. Kala noortiiɗo ɗo, debbo e gorko, suka e mawɗo. Ko weltaare tan, kono mi wona haaliyanke. Emin njetti Allah noon, emin njetti Ibrahima Kane Katante Leñol. So a yii hannde ko renndi ɗo ko fof ko sababude makko. Ibrahima Kane noon, anniya muɗum tan e faandaare muɗum ko Pulaar yo jannge, Pulaar yo winnde, njanngen, mbinnden, nafto leñol meɗen. Ɗum noon yo wul Pulaar, ɓamtooɗo dollar, ɗon tan mbawmi haalde. Yo Allah yettin faandaare. Jaaraama. Eeyi, banndiraaɓe, mi salmini on. Gooto fof innde mum e yettoode muɗum. Ko min Maynuma Demba Ba haalata e mon ɗo e Agnam Yeroyaaɓe. Caggal yettude Allah ko juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mi yetti on, mi salmini on, mi juurima on. Ɗum ɗo ko mbaɗanmi ɗo hannde, mbaɗanɗon ɗo hannde no mawni am, no tedde am. Kono noon goram, ko wiyetee ko, ko ceeraagu. Oɗo, nde ɗo darnde hannde nde ndarimi ɗo, addunoomi kaddel Demba Sow hono Geydel Demba. Yo yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna. A jaaraama, a jaaraama Sokhna Maimouna Seydi Ba, golle ma njooɗi peewi, kadi hannde kadi a jaaraama. Nde wonnoo so tawii nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee ko, so tawii neɗɗo woɗɗiima a yejjitii ɗum, so ɓadiima ma kadi gite ma keewi ko diwde, ɗum noon a yettaama, a jaaraama. Mbeɗa banndiraaɓe heewɓe noon, mbiyata ko ngonaa haaliyankooɓe, kono noon kala mo nawɗo weccede maɓɓe de, daande maɓɓe ko dow de, woto nawe weccede maɓɓe de, ɗum noon yettaama, jaaraama. E jooni jooni en ndogat, mbaasen dartaade, e paaɗen koye mawɗo men Samba Touré, gorko mo Agnam Liiduɓe, ko gorko dariiɗo, dariiɗo woni Samba Mberi Touré mo ngannduɗon ko Samba e nder Sambaaji, dariiɗo darnde tiiɗnde, gollo gollal maantiniingal no haanirta nde ni. O ariino, o yettini salminaango makko, banndiraaɓe fof mbeltiima, kono nde wonnoo eɗen nganndi omo jogii ngantu teeŋtuɗo ko rewi ngannduɗaa hoore maaɗa e yimɓe ko. Ɗum ne kadi ngannduɗaa ko ɗum ɗo ko yetti toon, ko ɗum saabi e o heɓaani tawtoreede sahaa o no haanirta ni. Kono noon, so tawii wiyaama ko Samba Touré hokkete seedantaagal, hakkillaaji ngannduɗaa so tawii ngarii e musidɗo meɗen, denɗi men, Adama Maimouna Ba, wiyaa ko on hokkata mo seedantaagal ngal ɗo, yimɓe fof ene nganndi nde wonnoo hakkunde jinnaaɓe ɓe ko darnde tiiɗnde, darnde yooɗnde, jokkondirɓe e nguurndam haa maayde hecci tawi firtaani aadi ɗo haanirta ni. Ɗum noon, Ceerno Adama Seydi Ba, saɗa ɓadii, bisimilla, banndiraaɓe ne kettima. Ɗum kaɗma no haanirta ni. Eeyi. Oɗo Samba kadi mo kala fena fento. So tawi aɗa ɓadii. Kambaane naɓe galle jarga fii fenaande. A hersi. Ngacce dimale de, dimale de tampinima. Ngacce dimale de, dimale de tampinima. Yakara koddigal, dimale de tampinima. Yakara mbelɗuɓe, dimale de tampinima. Ngacce dimale de, dimale de tampinima. Ngacce dimale de, dimale de tampinima. Suka gorko ro galle jarga, dimale de tampinima. Suka debbo ro galle jarga, dimale de tampinima. Ha Haaldu ko kaalnoɗaa, jiimanin soya, haalde ko ngannduɗaa, a waalto ɗaanoɗaa, koyɗa koyɗi mbelli, ñalla ñalngo welngo. Kono si a tawi goɗɗo jooɗi, njaha mbiya mbo suuli, sa tawi goɗɗo waali, njaha mbiya mbo maayi, sa tawi ko ɓawli, njaha mbiya mbo. Ɗon Ceerno Amadou Gunjo, bisimilla, ngara jaɓana Ceerno Samba Touré hono seedantagal. Ceerno Adama Maymouna Seydi Ba, saɗa ɓadi ko an rokkata mo seedantagal ngal no haanirta ni. Ceerno Adama, walla Ceerno heɓata ko? Eyyi, ɗum noon jamaɗo Ceerno Adama, ceernaɓe kewani heɓade ɗiɗo sahaji. Eyyi, Ceerno Moussa Seydi Ba, saɗa ɓadi, bisimilla. Bisimilla, Ceerno Amadou Gunjo. Ɗum noon ko e seedantagal mawɗo meɗen Ceerno Samba Mberi Touré, woni wiyete ko Samba Touré, mo alaa luure, gollo golle mantiniɗe no haanirta nde ni, jetteteɗo kadi jaareteɗo, mbaɗaɗo ngal ɗo seedantagal no haanirta ni. Ɗum noon, Ceerno Moussa ko an ƴettinta ngal no haanirta ni, faade ngannduɗaa hoore maɗa e Ceerno Amadou Gunjo, ko on jaɓanta Ceerno Samba Touré. Ɗum noon kelle nde, banndiraaɓe, ndokkeɓe kelle. Ndokkeɓe kelle, ndokkeɓe kelle. Binnel Mbuub. On jaaraama, on jaaraama. E mboɗo anndi heewɓe kam ndilli seeɗa Binnel Mbuub, nde wonnoo ko yimata ko ne weli, kadi ne rewi laawol no haanirta ni. Ko ngawlaagu tan kadi ngannduɗaa kadi won ko naattina heen kadi haa ɓeydi jirwude no haanirta ni, taw wonaa enen tan keerorto, woɓɓe keƴa heen. Jooni jooni en njokkat golle, paaɗen koye holi on, ko banndiraaɗo debbo dariiɗo, dadiiɗo, golloowo golle maantiniiɗe, mo nganndanɗaa Allah rokki ɗum fartaŋŋe, jibinaa e Pulaar, mawni e Pulaar, nehi e Pulaar, resa e Pulaar, jibini e Pulaar, mawni e Pulaar, annda e Pulaar, Jinda Dem, gorko mo ceeɗe mo ceeɗe ayi. Kay combe lomi wudda jura. Ɗum noon paaɗen koye Jinda Dem, rokkata mo seedantaagal ngal ko tokara makko biyeteeɗo Jinda Katante Leñol Kan. So en njii Jinda, en njii Hawwa Sow, en njii Habi Ñang, banndiraaɓe, goomu coɗe yani de. Ha goram, wonko ciftormi no feewi. Emi siftori no feewi, nde wonnoo ko darnde maɓɓe yonde no haanirta nde ni. Ɗum noon enen fof eɗen nganndi dental ngal ari, banndiraaɓe fof mbeltiima. Ɗum mbaason juutnaade. Koni laamɗo ɓuri horno wonina. Kono ndilla laamɗo dilloyina. Ando bosa yandu mana. Ando bosa yandu mana. Sadi kundam haala haala mana. Ana jalalaade diwa jamna. Ñalama belsi dene welina. Ñalama belsi dene welina. Ana jalalaade diwa jamna. Si sago pariyoji poyina. Omo haalda en nasara en. Sa naati heli mango gurena. Sa naati heli mango gurena. On ndi Jinda Seydi Demna. On ndi Jinda Seydi Demna. Koni laamɗo ɓuri hoto wonina. Min kom yehi Habi Ñangna. Ko ɓe woni dewoya noona. Wono foomi e Seydi Sowna. Min dem wi Seydi Sowna. E debbo e wudduru jaɓɓe coyna. Mbiya si yo mi yi sina. Mbiya kan yo mi yi kanna. Koni Amar Kunda mine mana. Koni Amar Kunda mine mana. To Hawa Kalidu ñalli ena. Hawa Dawuda Seydi Sowna. Ko banu geddel mine mana. Ko banu geddel mine mana. Ñalama yara dene welina. Hoɗo huuri cuwun yuri ena. Lawela Samba Jeewo wonina. Ɗum ne yoori ala ndaara nam. E wuji ñuŋ ñuŋ ti waɗi soori moli. War sama waɗi feela waɗi bandirajo. Kay tukiri mom torde wayno la sayani. Jomri kay asar meri ngabba fawru jommino. Ɓillu kon mbiɗo e penne baɗan keere jong. Walla yala ene jaggo. On njaaraama, golle mon njooɗi, a peewi. Mbaɗen tan banndiraaɓe, ko haale dañaama, ɗo haale dañaama, ɗo haale dañaama, haalooɓe dañaama, kono sahaa o ne faaɗi de, ngaccee hakke, ngaccee. ngacce hakke. Jooni jooni totten seedantaagal Jinda Katante Leñol Kan, yettina Jinda Dem e darnde mum yonde no feewi. Mbimi noon mi weltiima nde wonno mi yii Jinda Dem, mi yii Hawwa Sow, mi yii Habiija Wuuri Cuun, a goram, on njettaama njaarnde wonno ko dariiɓe darnde tiiɗnde. So tawii joɗe e haalaama, baka e comɓe lombe wutta jura, amin nganndi darnde mon hanki e hecci hanki. Ɗum noon en njetti en njaari denndaangal coɗay. Mamin ndokku on konngol kaalon seeɗa, caggal seedantaagal ngal. Eyi, bisimilla. Ko meɗi ɗo mbaawa gayni, ɗo mbaawa gayni. E giɗo e laare, duɗal Pulaar yalti. Duɗal Pulaar yalti. E giɗo e laare, duɗal Pulaar yalti. E laare, duɗal Pulaar yalti. E giɗo e laare, duɗal Pulaar yalti. E laare, duɗal Pulaar yalti. Njanngen mbaawen, njalten e majje. Njanngen mbaawen, njalten e majje. Janngaari waawata maayat ko majjuɗo. Janngaari waawata maayat ko majjuɗo. Joomen ko moƴƴo, ko mo rokki fanndina. Joomen ko moƴƴo, ko mo rokki fanndina. Mo rokki fanndina, mo wasni taƴara. Mo rokki fanndina, mo wasni taƴara. Coɗaynaaɓe, duɗal Pulaar yalti. Añamnaaɓe, duɗal Pulaar yalti. E giɗo e laare, duɗal Pulaar yalti. E giɗo e laare, duɗal Pulaar yalti. Duɗal Pulaar yalti, duɗal Pulaar yalti ko ɓooyi kadi kon dariiɓe, kon dariiɓe. Jooni mbiɗen paaɗen koye Jinda Dem, on kettiima ɓee ɗo henne duusooɓe suusɓe no haanirta ni. Ko jiidaaɓe wuro kadi, jibdinaaɓe, mawniraaɓe, kadi teskiiɓe kadi ndee ɗo darnde, njettaama, njaaraama, golle mon njooɗii peewi. Ɗum noon ko Jinda Kata Leñol Kan, ko o innira ko oɗo Jinda. Mbeɗen tan duwotonooɓe ɓe mbino ya fayde e tokara ma paɗe, e nde paɗe ɗe ɓuri jooni de. Ndaare no feewi de, e le darɗe ɗe kam ko ɗum woni. Ɗum noon Katante, walla mbiyen Jinda Katante, ko aan hokkata tokara maaɗa, banndiraaɓe kettiima. Ɗum noon pote, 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 pote. Yo felesaaji ndiw. Yo felesaaji ndiw dow. Poɓɓe kelle no haanirta ni, banndiraaɓe. Poɓɓe kelle. Poɓɓe kelle. On njettaama, waɗi fayida, waɗi fayida. Yiɗɓe haalde ɓe ko ene keewi, kadi ko haala ko waɗi fayida. Nde wonno en coynii ɗo banndiraaɓe heewɓe nan ɗo. En njiɗo Lamtoor Abdoul Sall, gorko mo Durmaaji. En njiɗo Aliou Sall, ɓinngel leydi, gorko mo Juuwa. En njiɗo Aissata Mballo Sy, en fof ko haaliyankooɓe, en ngaraani e maɓɓe taw. Jooni jooni, banndiraaɓe, holno paaɗen, holmo paaɗen, e holno payirɗen? Paaɗen, nganndanɗaa hoore maaɗa, koye musidɗo meɗen, giɗo men, katante men, dariiɗo, dadiiɗo, golluɗo golle maantiniiɗe, haa leñol fof teski, annda, yiya heen, faama heen, darii heen darnde tiiɗnde, biiɗo Pulaar ɓuran ɗum kala, kala darani leñol mum. Holi oon? Caggitee kam, on caggaani, ko katante leñol Kan Banndu Penda, gorko Maañam Yeriyaaɓe. Rokkata mo seedantaagal ko Kajja Njaay. Kajja Njaay, saɗa ɓadi, bisimilla, banndiraaɓe kettima seeɗa. Ceerno Moussa Thioune, aɗa faɗaɗo. Ceerno Moussa Thioune, gorko mo Agnam Siwol Saare. Kajja Njaay, bisimilla, banndiraaɓe ne kettima. Kajja Njaay hokkata seedantaagal katante leñol Kan Banndu Penda. Mbiya pullo! Mbiya pullo! Pullo o juwa juumatar. Won dakkude kalifa. Njalle o wano o yanno. Ana bonani ana yan. Palla de a duwani ma. Amin nganndi duwa bundatan. Liggey ladde fewnu wuro. Ko yooɗi Yalla e ndaara nan. Ko Yalla lalta jawdi ma. Ya barke kosam neene ma. Radio Boose nanande. Qur'aana o. Homo jillini mi. Golle mon njooɗi peewi. Golle mon njooɗi peewi, on njettaama, on njaaraama. Amin nganndi suɓaaɓe ene ndokke seedantaagal ɓe. Onon fof oɗon nganndi ɓe, oɗon teskiiɓe. Wadde kay on njeddaani hokkuɓe ɓe seedantaagal ngal. Mbele aɓe njojjidi e seedantaagal he, walla ɓe njojjidaani heen, ko onon tigi ceetti. Kala ngannduɗaa ko maɗa noddaɗo ko onon keewi duus ɗum haa yetto no haanirta ni. Faade koye kala leñol kan bandu fenno gorko mo Agnam Yeroyaaɓe, ko jogorɗo rokkude mo ngannduɗaa hoore maɗa seedantaagal ngal, ko bani meɗen debbo hono Kajja Ndiaye. Ɗum noon, ko on ndokkuɗen konngol, so tawi en mbiɗo Kajja Ndiaye, banndiraaɓe fof ne nganndi holi o Kajja, kono kadi calminaali men, duwuuji men goram, faade ngannduɗaa hoore maɗa e musidɗo men derno debbo hono Moussa Alzuma Ba, yo Geno yurmo mo yaafo. Kajja Ndiaye, konngol no ñaaƴi e ma, hakkunde maɗa e kala men seedantaagal. Goonga. Ɗum noon en mbaɗi noon no haanirta ni. Nde wonnoo ko woni ɗo henne ko haaliyankooɓe heewɓe nan ɗo. Mataw ko min tan woni nelaaɗo walla cañƴaaɗo, kono ko ɓuri en waawde haalde nan ɗo. En ƴeewat tan fonndude sahaa o no haanirta ni. Oɗo woni Kajja Ndiaye, katante kam namdetaake. Omo no wonde ko garde corps wiyetee, jeyaa ko to e ɗo wiyetee Ɓaaraka. On nganndi Sam Fall, no salminaama, juuraama, fof ɓe mo kelle. Kelle ne mo. Ɗum noon, en njetti natooɓe ɓe, nde wonnoo nate ɗe kadi ko seedantaagal manngal ɗo haanirta ni. Janngo e jam kadi ma wiye kadi holno nde ɗo jonnde jooɗa, holto nde jooɗa, hol jooɗiiɓe jonnde e holko woni sabaabu ma seedantaagal ngal holle heen no haanirta ni. Ɗum noon, mbaggen tan mbaasen dartaade. Kajja Ndiaye, hakkunde maaɗa e Karel Leñol, ngam yettinde seedantaagal ngal no haanirta ni. En njetti noon denndaangal dariiɓe ɗo ɓe, e wonɓe caggal, ɓe ngonaani caggal, wonɓe e nder dental he, enen kala ndenndi golle. Seydi Ndiaye, Seydi Kane, banndiraaɓe ketti on. Ko adii fof mi salminii banndiraaɓe rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe. Denndaangal ko ari ɗo fof mi salminii ɗum. So a wii yo mi tottu katante leñol seedantaagal, ndaw ko coftanmi, ndaw ko njiɗanmi, ngal ko foti wonde mbaɗanmi. Almuudo kay so wii ne diccoo ne totta ceerno mum, foti ko weltaare. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allahu, la ilaha illallah. Allahu, la ilaha illallah. Sey Barhama borom Lewna, la ilaha illallah. Sey Barhama borom Lewna, la ilaha illallah. Allahu, la ilaha illallah. Baay Allahu, la ilaha, la ilaha illallah, Allahu, la ilaha, la ilaha illallah, Allah. En mbeltaniima ɗum ɗon, ɗon dilliti. Weltaare tan, ko weltaare tan. Weltima wona ko waɗi. Ɗum noon, ndokken seedantaagal, mbiyen Sokhna Dieynaba Keneme, mbasa woɗɗude, nde wonnoo anne kadi ko jogiɗaa ko tottata Karel Leñol, mo ngannduɗaa gila hanki e hecci hanki, banndiraaɓe fof kadi njeddita ko no woodi no haanirta ni. Bisimilla mooɗon. Hoɓɓe kelle banndiraaɓe. On njaaraama. On njaaraama. Kewɗe winndani waɗi fulla, fullaama lamɗam, kono kadi fayi fayida ni, tawi fayida o fata koye fanditaare, fanditaare leñol ngol. Yo en njetti, en njaari. Sokhna Dieynaba Keneme, saɗa ɓadi, bisimilla, banndiraaɓe ne kettima. Won ko jogiɗaa faade Karel Leñol, on sahaa mbaawen kadi jokkude geɗe ɗe no haanirta ni. En njejjitaani noon banndiraaɓe heewɓe nannguɓe wuteeji men caggal ne pooɗa en, mbi ene njogii ko ene kaala heen. Ɗum noon, kamɓe kala en njejjitaani ɓe, eɗen mbaɗ noon danndu e sahaa o, mbele mbaawen tigi yettinde geɗe ɗe. Bisimilla mon, Sokhna Dieynaba. Sokhna Dieynaba Keneme, debbo mo Cilon Daga Weendu Koole Oole Nammaade, to Jaɓɓe Salaaɗo, walla mbiyen to Golleere haa yetti Halayɓe, to wiyetee Njufnaaɓe ɗo haa yetti Sara, e denndaangal ko lombii ɗo, ɗo fof on njettaama, on njaaraama. Darnde mon tiiɗnde, yoonde, nde min nganndiri on gila nde min njannga toon Alqur'aanul Kariim, haa yetti ngannduɗaa hoore maɗa Pulaar dadiiɗo, kono kadi en njettat denndaangal Cilon e kuuɓal no haanirta ni. Bisimilla. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Mi salmini on mon fof, innde mum e yettoode mum. Hannde darnimi ɗo ko sababu, darnimi ɗo ko katante leñol, gila hanki taw hannde araani. Oɗo Ibrahima Kane, min ɓooydi gila min mbaɗe tete, haa min mbaawi tettande koye amen. Wonno ko teddungal woni ɗoon. Kono noon mbiɗa yetti Allah noon, mbiɗa yetti wonɓe galle ɓe, mbiɗa yetti kadi debbo jeewowo. Sabu gorko ne waawi faggaade, debbo waasa moƴƴinde. Kono oɗo maynuma noon, emin nduwaniimo koye faɓɓi Allah waɗ en barke. Yo Allah surmo no surdi sehilaaɓe Ibrahima ni, no surdi Ibrahima ni. Min nduwanto ma ko gila aɗa wuuri, so neɗɗo waɗi yo yette. Emin njetta kadi lembel makko o, nde ari nde heen ko caggal Allah, caggal jeewowo o. Wonno ma jeewo moƴƴo nde lembel ara. Kadi oɗo ñalawma hannde noon bettaani ma Seydi Kane, aan e ɓiɓɓe bamma en, aan e ɓiɓɓe yumma en, aan e sehilaaɓe maaɗa. Oɗo ñalawma hannde ya ron haa ɓiɓɓe ma ndona, ya jogoro jam. Ɗum ɗo noon, min nene ko mbaɗannoomi ko, alay sago min ne alaa ko njogiimi, kono ko njogiimi ko mi renndata Ibrahima Kane. Wonno wurduɓe kadda. Ɗum ɗo mbiɗa waɗanama cadeau de weltaare e ñalawma hannde o. Mi wiyon noon onon wonɓe ɗo henne ɓe, daññooɗo yo Allah ɓeydan ɗum o dañaani yiɗi yitere mum. Yo suka mooɗon ɗon hono Ibrahima no dariri katante leñol haa yolti hujjaaji, haa pulreeɓe. Hannde en majjata kala ɗo njaaren Afrique, hannde alaa ko kalten sona Pulaar. Ko mbimi e mbimami, yo Allah sellin doole onon wonɓe ɗo ɓe, njarnoɗon mi, njaafoɗon mi, yaafin on. Mi totta Ibrahima cadeau. Tigi o madani katante leñol njeenaari. Nde janngata cilo nde ko bottaari, hannde kadi ko njeenaari. Hiɓeede haa jooni jokkondirde. Ko jokkondiral moƴƴal noon, waɗi fayida. Ɗum noon, hoɓɓe neɗɗo kelle banndiraaɓe. Yo min nganndu oɗon ɗo. En calmini baaɗi meɗen hono Habi Thioune. Eɗen nganndi ko cukko maire mo Agnam Farba Ngom. Ɗum noon Habi Thioune, baaɗiraaɗo moƴƴo, salminaama, juuraama. Jooni jooni, holɗo paaɗen, banndiraaɓe? Ina wayno won musidɓe heewɓe njiɗi haalde, kono kadi en ndartoto seeɗa nde wonnoo eɗen njogii ganduɗo ko haalata, anndi ɗo haalata, anndi no haaldata, anndi kadi ɗo haalata, no Ibrahima Sarr heewinda ni. Ɗum noon ko musidɗo meɗen, ceerno men, giɗo men, giɗo leñol ngol no haalirta ni. O woni Ndiaye Saydou Amadou, gorko mo Jiingi Jeeri Tummbere. Ƴeewen, nganndanɗaa hoore maaɗa, mbele ko haalate gila naane e Yereyaaɓe ko, mbele ko haalate gila naane e Katante ko, mbele ko haalate gila naane e nder leñol he ko. Ndiaye Saydou guurɗo heen haa darii, daɗi, haa yetti ɗiɗo duuɓi e ndeɗo darnde. Mbele kanko ne won ko semmbinta heen, mbele won ko sifanto en heen, mbele won ko waajoto en heen. Ɗum noon, poɓɓe kelle, ndokken mo konngol no haalirta nda ni, o waawa yettinde geɗe ɗe. Musidɓe tedduɓe hettiiɓe, woto ngoɗɗe, woto ngoɗɗirde, won ko arata so weɗi geɗe. On njaaraama lawɓe. On njaaraama, on njaaraama no feewi, golle mon njooɗi peewi. On njaaraama, on njaaraama, on njaaraama, on njaaraama no feewi. On njiyaama, golle mon njooɗi peewi, banndiraaɓe mbeltiima tigi tigi, waɗi fayida. On njettaama, on njaaraama, waɗi fayida. Jooni jooni, banndiraaɓe tedduɓe hettiiɓe, so tawii wiyaama katante leñol, eɗen nganndi e nder nguleeki walla e nder jaangol, e nder kala no sifa waawi siforaade, njiyeten ko katante nganndanɗaa hoore maaɗa ina rondi ko wiyetee ko teŋaade. Wadde hol darnde teŋaade, holko katante yiyetee teŋaade, yimɓe ɓe kala holno njiiri mo e teŋaade. Wadde noon ndeen ɗoon teŋaade nde o yaadatnoo, ndeen ɗoon teŋaade nde o dardinoo jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe, yimɓe teskoriima mo e nder ndeen ɗoon teŋaade. Wadde noon mo jogii njeenaari mbiyeteendi teŋaade, tawi kadi tottata ɗum ko musidɗo meɗen hono Moussa Thioune, gorko dariiɗo, dadiiɗo, gollo golle maɓɓe no haanirta. Moussa Thioune ɗo e Agnam, Agnam no haanirta ni. Moussa Thioune e Sénégal kala, Moussa haa toon to Cameroun, Moussa ko dariiɗo, Moussa dadiiɗo. Ɗum noon banndiraaɓe, en njii ndee ɗo teŋaade ko njeenaari faade e katante leñol Kan Banndu Penda, gorko mo Agnam Yereyaaɓe. Ɗum noon fotooɓe on dañi ko poɗɗon, haalooɓe on dañi ko kaalɗon, teskittooɓe, yahooɓe kadi ne kabra kadi ko waɗa, on njii, on nani, on paami tigi tigi ko onon njiiri gite mon. Ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiiɓe, en jokkat golle. Lawɓe on njettaama, on njaaraama. So tawii won ko mbaɗta ko feewte ko wiyetee ko e ganni men, fina tawaaji men, alaa e sago nodda heen lawɓe, mbiyata ko wata ɗawɓe, e kadi ɗawɓe kadi, lawɓe kadi ko gollooɓe kadi golle maatini e nder leñol he. Ɗum noon ne mbaɗɗen dogat mbasen dartade. Banndiraaɓe tedduɓe heddiiɓe, enen kala no mbiyeten ndaa ni, luɓe min noppi mon, min kabra on ko min ngaddani on. Faaɗo koye Ceerno Ndiaye Seydou Amadou, mballen en e kelle banndiraaɓe, kelle, kelle, kelle. Banndiraaɓe, jooɗɗe, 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 nde wonno waɗi fayida. Ɗum noon, mbeɗa anndi Ndiaye woni koye heblaade no haanirta ni. E mbeɗa anndi kam hay mo betti Ndiaye ne jogii ko Ndiaye haali. E kono noon, gaccen mo kadi o heblo haw ɓeydo fewntaade. Wadde noon fodde ko keblotoɗen ko, kadi leñol kan gonɗo Penda, bisimilla banndiraaɓe kettima. On njaaraama Fulɓe. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, taw waɗiri ko no weliraa. Musidɓe tedduɓe, haala men hannde heewata, nde wonnoon haalooɓe ɓe mbii, meeɗi bamɗi noddaa, mbiyaa yo ngar, gooto fof haala tampere mum. Mbabba labbo ummii, ɓami konngol tan, yani maayi. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, joomnanmi on tan ko geɗe tati.